الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe kanhanɓe kakaɓe jaljalɓe babaɓe on calminama on jurama on mantama on mbiyama hayyo hayyo horɓe ndeysan seeɗa heddi Samba Diallo mos dial a dañi bawo ene dusma e ñalawmaji korka omo wima wi omo siftinma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar on belaɗo Allah o suɓima Allah joomi ko Mustafa woni annabi makko ko Qur'an woni deftere makko islam woni diine makko o ɗo ɓernde mum en foti wayrade sabu subhanallahi nan toon alhamdulillahi nane ɓernde he wallahu akbar nan toon suratul ikhlas nan toon ceerno Ousmane horpaɗen koye qissa Moussa en jowa jofnude en heddi darsuji ɗiɗi so Allah jaaɓi nenam bandam hoto wi ɓinguelam min kay mi wawa Qur'ana mbawmi tan ko qul wallahu nenam bandam aɗa wawi tarab alquran baraji mani kewi nenam bandam koye jammaji leylatul qadr gonɗen ceerno Ousmane ɓeɗo noon rewɓe yaltuɓe juunu noon ɓe ngala leylatul qadr eɓe jogui nde yummen Aïcha ari hajju o fiili ndeysan o wone woyde nden aɗima ko goyata ɗum ɗo ko Allah fayi ɗum ɓiɓɓe adama rewɓe wat kala ko hakkene hajjiyanke ne waɗa wat kala ko hajjiyanke waɗata wat kono hoto wangoye suude kaaba wangade suudu kaaba ko juulu ɗum ɗon an jaltuɗo juulu o aɗa wawi wiide subhanallah e leylatul qadr mbiya walhamdulillah e leylatul qadr jangga Qur'an taw memani kamil mbiya allahumma salli ala Muhammad gaabili leyley jamma ummoɗa pinɗiɗa Samba Diallo mbiyam baba galle ummo juul duwana sukaɓe koto qissa Firawna paaɗen duwana sukaɓe duwana min so baba galle yo Allah rokke hoto nawlir noon hoto yaw nawlirde nduwaɗa an farmata nduwanɗa hoorema ceerno Ousmane mbi duwo oɗo duwa ina sella ɗa ko ɗum jiɗɗa duwanoma somo adda yo addu moƴƴo yo addu mo fiyara yo addu mo ɓiñara yo addu mo ŋoɓata yo addu joguide étage en jogui appartement nawa on makko onon foof dugganon on foof holtinon onon foof iɗum kayne weeli ha maɗi a moosi nde wonnan dañƴa nawliraɗo moƴƴa a moosi ceerno Ousmane mbiɗa o ɗum suratal ikhlas Samba Diallo welto ena nena bandam beltoɗe ko Allah weltini en so Allah weltinima welto o rokki en almoustapha o rokki en Qur'an o rokki en korka o rokki en leylatul qadr o rokki en ɓiɓɓe o rokki en sukaɓe sen gani payanto makko kanko woni as-samad jomiraɗo subhanahu wa taala بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد نعم بندم أنا كفرتي Allah ko goto o jibinani o jibinaka ayɗo makko ɗo ko ɗon haajuji ɗi kumtoro ɗon yimɓe cellata ɗon yimɓe dañata ɗon yimɓe cuurate ɗon yimɓe koltinte ɗon yimɓe dandate ɗon corona dandate mbiyen ya Allah as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad nelaɗo o ñagorimo inde Allah ne ganduɗa so ñagama rokkat nen al ahad as-samad ɗon ñagoɗen Allah ko ɗum firti ko Allah jiidani hay goto ala e Allah hakke Allah ne jogue yimɓe fo hakke fittanduma kanko jogui kanko foti wiide mi rokkima mi suurima hoto wi ke Allah mi juulanima mi waali julɓe ha koyɗen ɓuusi muuri jono rokkam noon ala jiyaɗo watta noon jiyaɗo wiyata kalifa mum mi waɗanima waɗanam ɗum yoɗani hakkudema e neɗɗo hakkudema Allah yoɗani alladhi huwa yuhyi wa yumit kanko wurnata kanko mayanata kanko dandata kanko rokkata aljanna e nam les grands débats ceerno Ousmane hade men yaade to hakkunde Moussa e Firaun nde nasara en mbino mbadde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓe mbadde ko fate christianité Allah wimo wiɓe kede ko Allah wi al Mustafa yo wiɓe enam الحق من ربك فلا تكونن من الممترين فإن حاجوك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا
ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين لا إله إلا الله محمد رسول الله سبتاي بتشكرين بمبي مبدي ما دباتي بمبي كم غادي كو غونغا ولا غاتا غون غاري مبيان غادي بيبي مون من غادا بيبي امين غادي ريو مون من غادا ريو امين من غارا بيتالي من بيتالي مون مبيان كالا غون اي فناني يو الله halkudum la ilaha illa allah muhammadu rasulullah nelaado fini o addi ali o addi farmata binta o addi al hasan o addi al husayn nde be jimo be bi he bandiraabe sen kudundirema ko en mborama en gonta dillinere fit holwete nofru wonta dilludo en mborama be ngari be dokkimo ko yidi ko al mustafa sallallahu alaihi wasallam ay nam qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun ay nam yob ngar baden deba en shirkinta no rabi ibn amir wini o min ngari ko yaltinde yimbe e patgol aduru e jangol lakar min jaltine e rewde yimbe wonde jiyaada neddo wona jiyaado Allah an ka dimo Allah rimdin ma nyanda fo bida iyyaka na'budu iyyaka nasta'in Usman jokko débat fir'aun avant dernier o bandirabe sehila baynam en bina hande fijja hujja fir'auna sellani nde Musa yaltini sawrumum kide mi refto ayjelo fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadhirin qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun la ilaha illa allah muhammadur rasulullah de Musa alayhi salam weddi sawrumum duwonti mbarodi o yaltin jungo go ene lewnya firano wi goro boneji les conseils wi odo de ko nyangoro odo de ko bilejo la ilaha illa allah ko bilejo o yidi ko yaltino e leydi mon o laamo on ko jabirdon be bi kanko e minyi ko kanko e mawni ko yobe dokke rendez-vous ha jango nodden nyangoro men gara kede ko qur'an jangte mabbe enam qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madain hashirin ya'tuna bi kulli sahar ya'tuka bi kulli saharin alim fajmi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila lin-nas hal antum mujtami'un la ilaha illa allah muhammadur rasulullah samba jallo welto non bede jamtono ma kissa Musa alayhi salam enam be mbi kanko e mawni ko yobe pad ha jango nelde e gure fo yobe gaddu nyangoro men wile men fo yo gaddu bandirabe sehila desal Musa alayhi salam o wi mo'idukum yawmu zina wa yashhadu an-nasu duha o wi fir'aun jogi fijirde nyede be pijarde Musa ko nyen hen débat o wadata te horo won yo won hedde 10 heures on gadda e de leeri haydara suudaki be mbi yimbe be jonnon on pari hankadi le grand débat nan fuddo hakkude Musa e fir'aun o do kulaado e Musa alayhi salam yaw be mbi la'allana nattabi'u saharata in kanu ghalibin e jonno so tawi ko nyangorobe kambe kawi kambe ndewaten i ala an dum wona neutre ko da wiide kawdo fof ndewen dum kono lancano o hoore mum ko non wadara nam فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين de nyangorobe ngari de wile be ngari jaade de woni peggal mangal e jungumum o wadi kurs juudo e daane makko ayaramu jamaadi ayaramu janga qur'an jitan ko e rewbe mo to wonde rewbe e ngal do nyaago ndero nyaago Allah non ma badda hen kange seeda e addu don ko horon didi dobbe didi taw ko kange 18 o e gadda nana balde jidi taw do saade balde tati adi yilum ito ceerno mo kudul me mata leydi won be o dogi o fay Sénégal hol fay bange ko o tacci gile boy onani kangema hay gor halta galleji kewde seylam kuremi ke piyama ha mus kono kalta ne wonno ko gacci kangeji nawama kalis nawama hay gor halta ko sodere ko bole be nayi kangeji wala hawla wala quwwata illa billah be mbi fir'aunu jonno somin dewim somin kayu Musa holko woni prix amen le grand prix ko dum
fir'auna wi gonon subordinate nde woni yam takko non kam gonon nganda e conseil jam nam falamma jaa sahratu qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin qala na'am wa innakum idhan la min al-muqarrabin sol kay Musa hankat onon gonon saram ndeysan o ƴetnan padam ƴetnon ko par sewal la ilaha illallah ko dum yurmini wallahi Allah algoritme bi almudo gor bi o min kum almudo Ceerno Kaari bi aha ko ton jangara ko jangiduma ala ko mi almudo makko ala hol deftere jangara ala ko mi almudo makko bandiraɓe sehilaɓe wona toñje gonda e neɗɗo wiya ka almudo mum duuɓi jeetat aɗa nele rewɓe nelma cukalon nela yimɓe fof nelma ñalla tan nelede fatiyama sellani ndeysan kono ko ɗum yurmini wala hawla wala almudo fitti komo janguinma tayor ceerno ma ene janguinma tayoraga mécanicien omo janguinma mbayla omo janguinma awde omo janguinma camal mbakal dengere baali bersti liɗɗi omo janguinma isa yiɗi nele tagi ya yumma nelma ya ɓos koyɗe yumma saɗide aljanna waaji goto aɗa nelaɗo o yimɓeɗe fello e fittano mi rokki Allah nelaɗo o yummano wuuri o yiya felle toon felle to yumma to la ila saɗide aljanna yahata yumma ɗo bandiraɓe sehilaɓe enam قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون موسى بدد يكون جيد أنكو هم قد يتبي مندي هم قد يمشي بدد يبندر سيلا تونهم باودن فألقوا حباله وعصيه وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون يمبدي تشوجي باب بارك فرعون موضوع كمين نجوغر هوده بنقول لي فندي روي بندر سيلا نبادر نيران مجا حالي تلفزيون حالي بفو حالي هاتيكا كو غونغا فسخف قوم فطاون هو ده حالا ما هند حالتي جانغو موني مول ها فودي درنده ما hayto ferani wonta gonga ko media le media est dangereux gonga watte fenande watte gonga itte moƴƴo bonne oɗo ko ni waɗi oɗa ko barke Fir'auna wi inna haula la shirzimatun qalilun Fir'auna idi hutran media o ɓeeɗo Musa en yimɓen bolle puyɗe et puis mbaɗi kene mettina en ko mettini ken en nangarɓe sababu watan mbaɗen ɓe kamɓe fof c'est des bandits ko ni wayi c'est le média c'est dangereux en mbaɗi journalisme bandiraɓe sehilaɓe I was a short story writer my brother I know the tricks فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون لا إله إلا الله موسى بدي صور مودي baroɗe maɓɓe fof cabbi maɓɓe fof ñangornoɓe ɓe mbi min gonɗini Allah min gonɗini joom Allah tabno Moussa o tabɗo Haruna o min gonɗini ƴeew e minute ɓe gonti julɓe bandiraɓe sehilaɓe qala amantum lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr falasawfa ta'lamun la ilaha illa Allah Fir'aun kuɗaɗo o yi oɗon gonɗino Moussa guila mi sowa yamirɗon ko Moussa jangguin on mbilew i kanko addi wile maɓɓe o wi ko Moussa jangguin on mbilew la ilaha illa Allah ko ɗum Fir'aun feɗata ونيرن أوصي بأنه أفضني ببندر سيلاب فلا سوف تعلمون لا إله إلا الله لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا أصلبن أجمعين ولا نقولني موسى نقولني الله موسى متى جونغو نانو إكوينغال نيامل متى إكوينغال نيامل إجونغو نانو كدي مي باندر مي فينغا أون إلت بادو أون جدي كم بمي لا ضير قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلب والله لور أنا سعيد مبارامين سعيد تشوبامين من قولني الله jew jon ko ñangoroɓe heferɓe gonnoɓe gonti julɓe pittali mabɓe jaraniɗo ɓe dokki Allah pittali mabɓe la ilaha illa Allah inna natmau an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwal mu'minin emin ɗamini Allah yo yobmin yo yaafumin komin bilanno ko komin liggorno ko komin ɗisanno ko komin ubbanno ko komin jowonno ko emin ɗamini yo Allah yaafumin la ilaha illa Allah yo Allah hokkin tundade men layde bandiraɓe sehilaɓe nam إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين من نقول هذا برمي قوم إنبي من نقول الله موسى الله هارون تقبل ينبي أو قرنا أو ما ينو أو بندراب على كهول في صنع الله الإنام هرد أمين قر صنع الله سعد أمين ما الله أجوكي ما الله أهولي الله سورما هورما رنما كورنا جنجني أن أوكل أدي الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمري الله كدتك وكتمر هيقول بعز عزيز وبذل ذليل كان كوي ففروا
fafirru ila Allah dagen payento Allah oppe yimbe oppu neddo ala ko an hoore mum sa tawi mo reedu makko en dogi ala ko wantuma yimbe ngari en gaddi hada e jidi jida ceerno mi ala tamun mi da salminde on e be gaddi hada e mini vidéo dogen payento Allah wiya Allah ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر صار دوغ فايت الله برنde yaarete to Allah nden berne shirku farani wonde hen bid'a farani wonde hen mawdi kinar farani wonde hen ngañgu farani wonde hen e nam bandirabe julbe aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim